Jam Allah waale men, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ñande hoore biir 23 lewru siwto hitaande 2023. Hina hawri e aset 7 lewru mawluudu hitaande 1445 fergo. Ceerno Alhajji Amadou Tidiane Ba, rabbi Allahu taala anhu, o wi, ndogee faade to Allah, tawde to huccaa e to fayaa alaa, so wonaa to makko kanko Allah. Ko e ballal Aliou Kume mo Madina Gounass. Winndannde men hannde ko ni sifri. Pertal ko cuɗaari nde furataa, cinkoriiɗo nguurndam ɗam herƴataa, ko kam ɗowi dental ɗo luurataa. Dental ñiiɓataa to pinal feeñataa, ngam so pinɗo ñaantii haala soofataa. Heewde haala e waawde haalde kam jiidataa, haa haala ka aldaa e pinal ŋarɗataa, ngam lemseende danndataa. Humpito ko adii nde kaalataa, ngam jikke yimɓe soynataa. Ko e ballal Demba Ka mo Teeka. Jaaraama Ceerno Aliou Kume, gorko mo Madina Gounass. Jaaraama goomuuji jannginooɓe ɗemngal Fulfulde. Ɗemngal so janngaaka, winndaaka, haalaaka, ngal gootal mo firtaani. Jaaraama Ceerno Mouhamadou Siraaji Ly, Fooɗere Leñol. Kono jaaraama ɓeen weltortooɓe ko winndaa e ɗemngal Fulfulde. Tawi ko e sawtooji musidɓe mon, Penda Sow, debbo mo Duunde. Jeynaba Siré Aan, debbo mo Beelinaaɓe Mauritanie, walla Silla Kare Booɓe. Yo jam ñallu saroo e men, ñallen e nder heen.